Musiɓɓe barkimɓe, joni mi jokkana on musidɗo meɗen mo wuro TV Chakkol Huɓe inchallahu keɗitemo seeɗa kadi ndaare pawoɗa. Yimɓe joton ɗo kamɓe ɗiɗo goto dey ɓe fuu on andi ɓe, goto en kawtu rarara wato neɗɗo gimowo nder lesdi Nigeria. Neɗɗo goto kanko woni wato Nuhu Ribaɗo dey in pullo kama on anduɗo, kama Nuhu Ribaɗo kan woni mawɗo tsaro leydi Nigeria gaba go'o, kanko woni hokkayɗo shugaban ƙasa gaba go'o shawara dow ko shafi tsaro de leydi Nigeria, mana national security advisor wonɗo on. On kettinake sosai on nanay imo metira e fulfulde, asali dama o pullo, kamma bo on nani matsayi ɗum o woni ginnon ma'ana in neɗɗo mawɗo sosai kama e nder gwamnati Hammadou Musale na biyu. To jama'a assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe. Hande Allah waddiyam ha wasa Musale na biyu o mo giɗon ɗo kanko wi'ete wato Atiku Abubakar in neɗɗo mo siyasa kamma in neɗɗo mawɗo de leydi Nigeria mafi yawa meɗe en andimo. On nani de ɗo mo metira e fulfulde ɗum holli cewa o pullo, dama en andimo kamma o pullo kanko ma. En jeewi Musale tataɓo inchallah ɗo ɗon waɗa bayani ɗum yiɗi waɗa. O neɗɗo tataɓo mo giɗon ko giɗon ɗo kanko woni wato gwamnajo Niger State joni haka, kamma kanko ma imo nder himɓe gaɗayɓe tagama cewa no fulɓe, kanko ma ma'ana o pulloto nder, kamma kanko ma o gwamnajo ashe kanko misaleji ɗo iya wala, amma ɗi misaleji kañum tati maduno e gindarumɗi ko shakka wala. En andi fulfulde wodi matsala nder leydi Nigeria, ko ndoye wuttude to soɗɗoriɗa foka ko ɗoye ɓangare gaba goo haytanani fulde woyo sosai na seɗɗa. Ko tunane meɗen hollata en en godi mawɓe sosai nder siyasa e nder gwamnati, alama sheɗi puka en godi mawɓe. Shin mawɓe gonɗen nde fulfulde fu natti matsala ndiyam ɓe metata ko ɓe ganna e meɗen kila ma ɓe gatta ko ɓe to nder ko woni matsala. What is the problem? Ɗum kanjum mi yenata hoore am kullum kamma kanjum mi andi duniya da dama yenata ko e muɗɗen ko woni amsa ɗo hon. Har joni mi heɓa amsa ɗum meta tabbas kanjum woni amsa, amma e wodi ko shakanaymi hoore am kiilen kanjum woni amsa ɗo hon, amma to na inno hon on mbawi mbiyoyan na inno hon. Mafi yawa maɓɓe yimɓe gonɓe nder Musiɓɓe acce hakke ko emin godi caɗeɗe haɓuji ka ɗo sengo amen wallahi. Haɗi ɗum mo siyasa wodi ko o pullo ko na o pullo kanjum woni dama mo siyasa dama e waɗa gaɗa e ɗo, ma'ana ɓe yimɓe ɗo to ɓe goni ko nde ɓe fulɓe matsayi ɗum Allah laamiɗo hewtinoɓe ɗo to ɓe goni joni iɓe godi yaqini, ɓe godi tabbas lalle Allah laamiɗo kan hokkiɓe ɗum laamu, amma e wodi sababi maɓɓe wodi, ma'ana e wodi dalila, e wodi hokkuɓe ɓe haɗin kay e goyon baya cikakkejum kamin ɓe keti ɗum matsayi ɗum ɓe goni. Kamma min e tunani am ɓe yimɓe ɓe payimtake cewa na enen ɓen fulɓe kokkiɓe ɗum ɗon haɗin kay, haaɓe kay en kokkiɓe haɗin kay to en élection e watta en haaɓe gatti voting maɓɓe. Ko gimmi mbiya en ɗo kanjum woni jama'are ɓe yimɓe ɓe payimtake ko shakka wala to joni ɓe mbi ɓe coɓɓonoy to fulfulde ɓe gaɗanta ɓe bambade 100% ɓe joofa dabare haaɓe to ɓe tabbitini ɓe jarinta ko tayina. En mbawata ko kemɓe haɗin kay noon haaɓe kokkita ɓe haɗin kay. Ɓe gaɗa inkari cewaɓe fulɓe, amma ɓe tabbitini cewa fulɓe darani kaaɓe haaɓe no darantoɓe. Na lalle ballitoɗen ɓe, na lalle daranoɗen ɓe, na lalle ko kemɓe haɗin kay ɗo hon. Hami ko misali ha ɓe kuɗa mawɓe muɗɗen enen ma en kuɗa mawɓe meɗen, amma paamen gi'on to joni jawɗa office ɗum INEC to heɓata katin zaɓe a tawai ha ɓe jo'indira, amma Allah iko muɗum ɗe balɗe mihi goɗɗum office ɗum INEC mi yaha mi waɗa invalidate
kati jama'are min waɗi registration tunna daga hande tun 2017 mi waɗi registration hande samay duuɓi joyiɗiɗi kusan duuɓi joyiɗiɗi hande daga ma ɗumi register ameji saboda noon validation koye mi waɗo nana register min mi waɗi gaɗa mi heñi validation mi yeyni mawɗo o on asali gaɗayɗo register on asali mawɗo to office ɗo mbimomi wato ɗum local government fulɓe noye gaɗi gari register ko gari gaɗi wato en validating voters card maɓɓe oya wallahi daga ɓe puɗɗi ko pullo goto meeɗa yaɓa office maɓɓe jama'are kamma daga ɓe puɗɗi ɓuuri lebbi tati daga ɓe puɗɗini ɗum aiki amma ko pullo goto yaɓayi en gaɗata joni ma to en tefi ɓe ɗon ɓe gaɗi decentralising hunde nde ɓe cuɓake woɗɓe tokkitata ɓe gaɗa registration duniya maɓɓe waɗa registration ha ɓe giya ñoƴƴidira amma enen fulɓe ngala to nder wala jahayɗo ko konni en ɓe kuɗata mawɓe maɓɓe noon no kuɗirte mawɓe meɗen yiɓe giya mawɓe maɓɓe kuwanta ɓe noon guiyete mawɓe meɗen kuwanta en amma ɓe tabbitirinnomo maɗa o wonnori fuka o ɓuranima kanjum watta ɓe daroto dow mo maɓɓe kama ɓe tabbitina o ñaami ko en zaɓe i wari ɓe tabbitina dey ɓe goodi mo maɓɓe nder gomnati amma enen hande fulɓe ɓe puka gonɓe nder gomnati gaba goo ɓe tabbitini nayi enen gaɗi voting maɓɓe saboda eɓe andi saray en ngalama kati ɗum gaba goo yiɓe andi saray en gattama participating gaba goo to en ɗan sande en yiiɗi nattina ayki hayta tawi ha ɓe ñoƴƴidira to en soja en yiiɗi hocca ayki hande nder leydi Nigeria hayta tawi leñol ngol ɗuuɗa e ngol meɗen to en civil defense ko en iruɓe ɓangare deni costo komi gaba goo DSS ɗum puka koye watta ko kadi leñol meɗen hangol woni ngol ɗuuɗa kamma bo en layfi meɗen enen goni gatta participating enen cali jande enen cali waɗuki participating komi da komi to jande salori e waɗuki kati zaɓe no saloray en kati zaɓe say jannguɗo en gi'a mawɓe en goodiɓe raɓɓe ɗo amma kamma ɓe ballata en saboda gellume en koccaɓe e mahi tawi en dogganiɓe tawi en noddi inɗe maɓɓe hay to en keeɓi matsala ɗon dareten ɓe ɗon arete ɓe goodi to kamɓe ma e lokkati ɗum ɓe darata en ɓe dey mi andi tabbat woodi nder maɓɓe gaɗayɓe kokari ko cakka wala mi yiya ɓe gatta kokari woɓɓe ɓe wallahi woodi dariɓe hakkude maɓɓe Allah ko wana hulhulde na gin haali meɗen sey dey gin kasanche wawa to yimɓe meɗen amma en giyata ɗum na daga hande wiyaten ummoɗen gaɗen katin zaɓe amma himɓe no gaɗi ɗum joni hakka jama'are wallahi to en giɗi mo inen alusiri men non no kongol leñol ummi darani hoore muɗum magani hoore muɗum to dole enen ma ummoɗen maganen koye men to nano wallahi ɗo yarinta en anen shirmeji kullu en ɗon dari dow hunde uyre daga en nangi o nder hotel hay en nangi o nder hotel ɗin noon keɓirte cigaba ɗum ta nani en kola de ni goɗɗum shirme ɗum hakkude meɗen amma to en goɗɗo waɗani en ma ananta ma en meta en kulay to mameten you see our life ba ɗum kanjum woni rayuwa meɗen jama'are har joni lokaci dillayi en gurto wallahi koye watta hoka en charko enen ma en gaɗa non kongol e leñol waɗi to e ɓuuti en kamma wallahi kaptunani ɗum gatta cewa ayi waɗante goɗɗo laamiɗo ko goɗɗo mawɗojo kanko arta wallitoma rayuwa ɗum ko kanjum duumi a duuyu ta waɗaniyam maɗanma ta waɗanayan ina gaɗanaɓe ma saabu e Allah hande ɓe ɗuuɗa mo siyasa no huwante amma hay to tabbitini cewa ta waɗamo kanko ma o heɓa e matsala amma mo andi o heɓata komi to maɗa kamma o faɗɗa ɓen to ho balla ɓe mo o soɓɓonoma an o huwanma that is nonsense saboda no en maɓɓutu gite meɗen en peeru gite meɗen en andu ko gatte en moƴƴinan koye meɗen saboda no jama'are ɗum waɗum waɗe mo saali anden cewa en goodi mawɓe nder gomnati amma ɓe mawɓe en kubiniɓe kamɓe maɓe kubini en kamma dole kawten koye e maɓɓe no kawtirten koye e maɓɓe yen andi ɗum ɓe tabbitina cewa ɗo to ɓe jeeyi ɗum mulki in enen kokkiɓe goyon mbaya ɗari bisa ɗari waɗi ɓe keɓi ɗiɗen joɗolle ɗe ɓe gonani dow majje in enen gaɗi votin maɓɓe kama to ɓe tabbitina to jango giɗen ɓe kuwana en en mbawa en gaɗen votin maɓɓe aus gatte woɓɓe to dow to ɗon gi'ata ɓe kokka en haɗin kay ɗon gi'ata en mbawa tunkaroɗen ɓe semtede wala goɗɗum wala mbiyen ɓe matsala meɗen ɓe darano en bo kamma amma to nano hon mo siyasa no tase ko a hewrayɓe ɓe kewrama ɗum waɗata ko dole enen ma natte wade meɗen Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musiɓɓe barkinɓe on nani ko daidai ko shakkol hulɓe wi kadi to haala gonga ko shakkol hulɓe wi kanɗon haala en kanka woni e haala gonga sini en jiɗi gonga kenan
hani ɗum wi'a himɓe fuu immake jahi mbaɗi katiji maɓɓe kadi ɗum cuɓu watta ko ɗum wi'a kadi onon on mbatta katiji cuɓu amma kuma sai mbi on ko ɗume onon giɗi dokeɗon kadi kuma ɓen ton ɓen ɓe min goni emin pewana ɓe ni waɗini ni waɗini ni ɓe dartamen ɗo ɓe dartamen ɗo kuma hamɓe ɓen kuma min jogaki ɓe moƴƴano kenan on jii hunde nden nde waɗatako kadi kadi joni ko min mbawi wiide kenan hani ɗum wi'a himɓe fuu jahi mbaɗi ɗereji cuɓu maɓɓe ko Allah holla men hitande nde noga e jeeɗiɗi kadi ɓe himɓe lesdi Nigeria wonno kadi o andi min mi jeyaka lesdi Nigeria ko lesdi Niger jeyami kadi hare joni mi wi'a mi weltini on sanne sanne on beltanama on jurama on mantama musidɓe barkinɓe tokkuɓe men ka hello amen kadi ka Facebook e YouTube ema Instagram ema ko lutti kadi on beltanama on mantama on jurama kadi emin mbiya on no Allah holli men kuma goɗɗum wakasi